yo jidiɓe yo, acce fayɓe mo janga yo. E jande dina kan nafay, jande lekkol wallay, jande. Voilà. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Musidɓe wonɓe ndaarde Jama TV, nokku kala ka wontirɗon, mi wi on assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Haray ko adi adi ko min salmini on, min lanndo si hiɗon e jam, onon e ɓeynguureeji mooɗon. Allah hara ɗum menen ga alhamdulillahi. Yo Allah ɓeydan en kadi jam on mo be ka hikkori. Haray faatiiɓe julɓe ɓen fof, nokku kala ka on tigi hikkori, ɗen toriiɓe taw kamɓe faatoraaɓe ɓen, hiɗen toriiɓe muññagol. E ɓeyditen ɗum honɗum du'anogol ɓen faatiiɓe ɗon. Hikkiten ɗum honɗum nawnuɓe ɓen kadi. Hiɗe toranoɗen ɓe yo Allah on sellin ɓe, parce que mo sella haray mo mankira buy, en fof eɗen anndi. Parce que ɗon anndi ko fokkitande émission men on noon. Sa nde kala arɗen ɗo, en anndintinanta mayde nden no woodi goy. Voilà. Donc haray hiɗen tori Allah o, yo Allah on yaafo, yarlo, naadoya faatiiɓe ɓen fof aljanna firdaws. Enen kadi ñande wayte no ɓe wayi, yo taw hara ko yaafaaɓe si ƴettita. Parce que tagaaɗo kay no wona woni rewi ɗen anndi ko feccereejo. Donc haray nawnuɓe ɓen kadi ɗen tori Allah o, yo Allah on ndikkin ɓe. Ɓe nawnaali ɓe, yo Allah o dandu ɓe ñawsa waalo. Parce que no metti, no muusi, no hulɓini, no yurmi. Donc haray e ko min musidɗo mon, paykum mon, ko no anndirɗon noon. Hannde kadi en tintiɗi ka émission meɗen Needi e Jikkuuji men, e waɗoowo e alarbaaji ɗen fof. Donc haray noon, hannde kadi Allah on no arsiken ɗo e neema mawlanaaɗo, ko tawata haray ɗon anndi koko senndodeten ka émission ɗo. Ɓay kay ɗon anndi so tawi woni émission innama Needi e Jikkuuji men, haray en hatonɗini tigi tigi wallitotooɓe en e ko wiyetee needi e jikku kon, e ko yowiti e nder e muuɗum kon fof. Hay si innama needi e jikku, eɗen anndi piiji buy no nder ton. Donc hay si e wawata gaynude fof, kono mais en heɓay seeɗa ko waaweten jonnude jama on. Ɓay ɗon anndi si innama émission on, c'est de donner et recevoir. Recevoir, partager encore. Na yon tigi henndo tum mara. Ko ya henndo partage a jonna ɗimmooɓe ma ɓe. Ɓay sa heɓi nafa ta maro an tun de joomi yimɓe ɓen kadi. Donc haray ko ɗum woni fokkitande meɗen nden. Haray noon, nande ɗon noon hiɗen jittidi ɗo e ceernooɓe meɗen, kohooɓe meɗen, e vraiment ɓe sanne ɗen, sannuɗen, tolnuɗen ka émission meɗen ɗo, ko adi adi kon, e en salminay ɓe taw, landoɗen si hiɓe jam. E koto on jaarama. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. E ko adi adi kon taw, e weltanto kun faya kun o waɗanɗo en bimbi e kiikiiɗe jemma e ñalorma, e ɗum ɗon fop wonani e welo welo. Haray ko weltege marɗen hannde kadi ka tawata waawi en newnitande nde ñalaande hanndere, yen tawe nde, ka tawata eɗen anndi million ji yimɓe e falno taweede ñalaande, kono si tawi woni e o newnanaali ɓen ɗon, o newnani en, haray ko weltege marɗen. E feƴƴinɓe ɓen, ko yo Allah lan ɗon hinno ɓe yaafo, yaafoda ɓe yaafaaɓe, e ka ɓe sutti toon ɓurana ɓe, ka ɓe iwi ga enen kadi ñande goo nde ɗe wa'ano yo tawara koye yaafaaɓe si ƴettita. Hiwroɗen kadi waaliiɓe ɓen ka hôpitauji e ka galleeji, parce que million ji yimɓe no waali tawata hattina cellal. Nokku kala ka ɓe aloyre aduna on, hiɗen toraniiɓe Allah, yo Allah lan ɗon seeku ka bagal makko e jonnita ɓe cellal maɓɓe ngal, ɓe arta ka société. E wonɓe ɓen kadi ka kasooji, ɓe tawata hara ko bagiiɓe e bagaaɓe ɓen ɗon kadi ɗen toraniiɓe Allah, yo Allah lan ɗon seeku ka bagal makko, jonnita ɓe hoore maɓɓe, ɓe arta ka société. Kaso ɗum wona e place hay e gooto noon. Ñaw kadi gooto helotaako ɗum. Kono noon ɓawto koddiri Allah on, alaa haray e en hiwrike téléspectateur ɓe, ndaarayɓe Jama TV ɓen fof. Nokku kala ka ɓe suɓori en ɗon, hiɓe ndaari ɗen, haray hiɗe weltaniiɓe, kurjiɓe, sanniɓe ko foti no wona seeɗa. Ah, d'accord, on nani jama, haray mi anndinay on tun ɓee ɗoo ko makete ko Mamadou Saliou Yette Dialloɓe, haray ɓe ɓadi en ɗo hannde kadi. Hiɓe wondi ɗo noon e karamokooɓe meɗen kadi, ɓe waaweten sannude ɗo. Ceerno en, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi wa kafa. Wa salamu ala ibadihi alladhi istafa. Hamdan liman qad jalla an sibhi wa an masali. Hamdan yadumu dawamul ilmi wal amali. Wa salatu wa salamu ala ruhil awalimi wa sabihil ma'alimi, malakiyul wasli wa adamiyul fasli, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tanakkara ma'rufan ladal kullu aqili wa man urrifa al mukhtaru ila bi aynihi. Radiyallahu an majma al bahrayni, bahru nubuwwati wal wilayatu wal khatmiyatu wal katmiyya, wa muallamu shari'ati wal haqiqa, mawlana wa shaykhana Ahmad Tijani Sharif radiyallahu anhu, radiyallahu an warisi rahima ala al itlaqi, mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Amma ba'd. E musidɓe julɓe, miɗen hiwraade gooto kala e mooɗon, innde muɗum, yettoode muɗum. Miɗen heedinde hiwragol jama on fof e Mamadou Aliou. Mbiɗen hiwraade ma. Min fawti ɗon kadi, min fawtinde ɗo kadi e Mamadou Saliou. E minen hiwraade kala ndaaroowo men, minen wiya on assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Musidɓe, hara mi antenen tun ɓe ceerno ɓeɗen ɗo ko ɓe maakete ko Ceerno Mamadou Saliou Bari. Hara yiyete so ɓen haray ko on udutu noppi ɗi moƴƴa de, sabu hannde kadi nowru holtay ɗo. Kono gasa noon woɓɓe mon miɗo huli wata ƴettu oto ka jemma ɗo ɗaɓɓita ɓe ka ɓe woniri ɗo. Donc haray ko eɗen sanni ɓe, hiɗen weltani ɓe kadi, hiɗen wiɓe ko bisimilla, ko tooli ko émission Needi Jikkuuji Men. Donc haray Ceerno Mamadou Saliou, donc haray émission on, kono men yewtiri on noon ko Needi Jikkuuji Men. Donc haray meɗen mari ɗo lande seeɗa ko tawata noon haray e no gasa min heɓay buy ko min nafitora e nder muɗum. Ɓay sa inni seeɗa haray moƴƴa, minen si min heɓi ko fotata e cintun e muɗum, minen anndi min nafitoray. Haray machallah. Haray ko adi adi kon landal aranal ngal si innama needi jikkuuji meɗen, ko honɗum senndindiri needi e jikku e nder, yani ko yowiti e émission on kon, si innama needi e jikkuuji men, ko honɗum senndindiri ɗin ɗon ɗiɗi? Machallah. Eyyo, jaaraama Mamadou Aliou. Question on mo heewi nafa. Naam. E si wiyaama needi, wiyaama jikku, haray tawi needi si heɓike, jikku heɓike, haray fof timmi. D'accord. Niyama sallallahu alayhi wa sallam, Allah nde Allah mantata mo, Allah ko jikku mantiri mo. Ko wima innaka la ala khuluqin azim. Naam. Niyama sallallahu alayhi wa sallam ko an woni jooma jikku teddungu ngu. E Allah kadi haali kadi haa jooni, Allah wi, Niyama sallallahu alayhi wa sallam kanko woni o wi addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. O wi ko min, amin Niyama sallallahu alayhi wa sallam ko Allah ne'i lan. Allah ne'i lan, ne'i lan kadi e needi woni needi timmundi, labini needi amin Niyama sallallahu alayhi wa sallam. D'accord. Kon Niyama sallallahu alayhi wa sallam wi ko Allah ne'i mo. Allah kadi manti Niyama sallallahu alayhi wa sallam, o wi mo ko an woni jooma jikkuuji tedduɗi ɗi. Naam. Kon ɗo e jikku teddungu heɓaade, ɗo e jikku moƴƴungu heɓaade, ɓe fof needi heɓo. Naam. Parce que ko needi woni ko woni fondement bani Adama. Naam. Ɗo tawi mo gooto wi, "Fal adaba al adaba ya za saliki, innahu li babi kullu salik." O wi, e needi no, needi no, anndu ko needi woni dammugal kala huunde. Si neɗɗo on bani Adama si wuuri, alaa needi, haray tawa o heɓaani e dara e aduna muɗum. Parce que needi woni, needi tawata huunde fanɗunde, needi ndi ɓeyda ɗum. Ko needi tawata huunde sattunde, needi ndi weeɓina ɗum. Naam. Ko needi tawata huunde, a faami, alaa nafa waɗa ɗum nafa, ɗum ko needi rewa ɗum waɗde e bani Adama. Naam. Ɗum taki neɗɗo on si wuuri tawi alaa needi, on si wonino e dow million ji, haray ɗi million ji alaa nafa e makko. Naam. So wonino kadi ganndal, o ɓuri heewde ganndal aduna Allah on fof, si tawi needi alaa, haray on alaa nafa e makko. D'accord. Kono needi woni fondement bani Adama e ngurndan muɗum. Honɗum woni needi? Needi woni huunde kala tegaande place muɗum. Kala huunde tegaande place muɗum. Naam. Kotoowo ma tegaama place, kotiraawo maɗa. Naam. Baaba ma tegaama place, place baabiraawo. E huunde nden ko noon woni, huunde kala tegaandu place muɗum, tawa ɓurtina, tawa mankina. Naam. Ɗum woni needi. D'accord. Jooni noon, so tawi needi heɓike haa paari, jikku ngu aray. Jikku noon watta complété bani Adama. Anndi, e needi e jikku, Naam. ko kanji ɗiɗi ɗi ɓadondiri kono ɗi bokka. Naam. Parce que jikku, kanjum labinta, ko needi labinta jikku. So nani kaari ko labaaɗo jikku, anndu mo jogii needi. So nani tan wiya, "Kaari ko jikku makko ngon labaade," anndu mo jogii needi. Naam. Kono jikku mo wata yaade, sina needi ndin arta. Naam. Kono so heɓi needi rek, heɓa jikku labaangu. Te so heɓi jikku labaaɗo noon, ko ɗon wonta ko wiyetee ko insaan kaamil, neɗɗo timmuɗo, o waawa liggondirde e fiimoowo o, waawa liggondirde e yaroowo sangara o, waawa liggondirde e agresseur o, parce que fof gooto kala jogii needi, accira mo needi muɗum. C'est vrai. Kono dal ɗon no yaaji, en wata yewtinde comme no heddi question ji goɗɗi. D'accord. Kono sina no si tawa ɓurno hewde, en ɓurno yajinde on côté. D'accord. Wayno ala kulli haalin, Naam. kala wuurɗo e ngurndan, kala yiɗɗo wuurde e ngurndan, ngurndan moƴƴan, ngurndan labaaɗan, ala kulli haal, heɓa e needi. Naam. Kono so heɓi needi ndin haa tawa a heɓi needi, haa needi ndin woni ko selli, Naam. heɓa jikku labaaɗo. Naam. Te noon kala wuurɗo e aduna, so heɓi jikku labaaɗo, a wuuray, a waalto a ɗaanɗa, a ñaama e ɗaanɗa. D'accord. Yani kala ko wonta hakkilo dalay. Machallah. Awa, weltanaama. Eyi, koto Mama Sali. Voilà. En nanii ɗo jooni, mi arta e mon seeɗa, ado en feƴƴude e lanndal goo kadi. E ceernooɓe men ɗo, jamaa ngo no sutiiɓe, kono no humpaa taw anndude ko honɓe woni ɓee ɗo tigi. Ko honɗum kadi woni ko ɓammi ɓe takko meɗen ɗo hannde. Haray mi anndaa si en nattantaaɓe ngal lanndal ɗon, mi ɓaaga ɗum kadi e mon. Voilà, merci beaucoup, Mamadou Aliou. Oui. Haray ko adii kon tawo, naam, e weltanto suuɓiiɓe Jama TV ɓen. Naam. E million de auditeurs ɓe mooɗon. Nokku kala ka ɓe suɓori en ɗo hiɓe ndaari ɗen, haray ɗe weltaniiɓe, kurjiiɓe, sanniiɓe ko foti wona seeɗa. Ok. E haray ɗen toriiɓe e ɓe ɓurtu ɓattagol télévision on. Ɓe annda télévision ko kamɓe je télévision on. Hay. Haray e nde yewtere nden ɗo yewde ɗo, o émission men ɗo, ko émission mo anndanɗaa hoore maaɗa e ko nafoowo. Naam. Donc haray ala kulli haali, ko nde yewde ɗo kon, e wooda ɓe tawata no intéressé ɗum. Haray ko mi wata ɓe wiwde, e ko ɓe ɓurtu ɓattagol télévision on. Si tawi kaka internet ɓe suɓori en, naam, haray ɓe ɓurtu jogagol téléphone on, ɓe ɓurta kadi partage de muran ɗum ko foti wona seeɗa. Ɓay, naam, e ko wondi e nafa kon, ko ɓe partage a haɗi mo ma wawa yiwde. Vraiment. Haray ko mi wiyata ɓe, e ko saɗi ko tooli, e ɓe ɓurtu e ɓattagol télévision, ɓe ɓurta jogagol, parce que ko yewten ɗo ko hannde. Naam. Donc nafa yalta e muɗum ko foti wona seeɗa. Hannde nde wondi e Ceerno Saliou Bari, naam, e golleeɓe fina tawa. Naam. Haray noon miɗo anndi ko première fois hiɓe ara ka Jama TV ɗo. Naam. Haray donc Ceerno Saliou Bari ko golleeɓe fina tawa. Donc haray noon miɗo anndi e ɓayi ɗe yewtude, e muraad ɗi yalta e jooni si ɓuri ɗo seeɗa. Alaa problème. Gasi en nani musidɓe haray Ceerno Mamadou Saliou ko ɓanniɓe ɗo hannde, kamɓe e musidɗo meɗen wonɗo ɓe guidude on kadi e fii no programme ji ɗi marsira, ɗum ko gollirayɓe fina tawa. Ceerno Mamadou Saliou, hiɗe wondi e maɓɓe ɗo hannde, ɓe yewta en ɗo ko honɗum e lekke, ko honɗum e honno ñawndiguuji ɓe wallitoto en, ko honɗum kadi e yani piiji buy e yewta e ɗo ko yowiti e fina tawa on hannde, ɓay haray hiɓe ɗo, alaa ko ƴakkani joññiire. Donc kamɓe tigi ɓe waawa en fensitande. E au fur et à mesure kadi vers la fin, mi ɓuray tañinaade ɓe acca e ɗo kadi numéro ji ɗin kala faalaaɗo yiidude e maɓɓe. Ɗum kadi haray no newi, iɓe wi'i wonde ko bisimilla ko tooli. Mi anndinay on noon, e wonaa sama kala, no, ɗon anndi piiji ɗin fof, en fof e meɗen alaa ko, bon, alaa ko goɗɗo wonda. En fof e men hiɗen anndi. Donc, yo Allah taw noon hara, wonaa ɓeya ɓen de, ɓay ɗon anndi si mo ari ka Ceerno Mamadou Saliou fii fina tawa tawi on tigi ko wondi kon ɗum anna. Donc, haray on kadi e laawol mum. Donc, ka. Donc, haray, machallah, mi arta ɗo e lanndal ɗimmal ngal Ceerno Mamadou Saliou. Haray hannde mi iɗe suti ma, min mi yi'ay piiji buy ko tawata hannde minen ɓe sukaaɓe e teddungal ngal meɗen hayfini e senngo mawɓe meɗen ɓen. Tawata noon hannde ko yaasi yuppi to tuube, yaasi acci to ko acciti wo, mi alaa haalde ɓay ɗum ɗon no yii e kene. Donc haray hannde ko kara han hay fottirta e mawɗo, tawa himo jogii goɗɗum ko tawata no teddiri mo, himo maapode mum, inna a jaɓanay mo. Jaɓangol mo ngol hara an suka on haray ɗa hersi taw, fii wata goɗɗo yiɗa rondi ngin saaku yiɗo ma hara. Donc mi anndaa ko honno yiiruɗon nden, yani nden mawnintinaare ɗon, ma yani ngal teddungal ɗon, mi wiiray noon, mi anndaa ko honno onon yiiruɗon ɗum kon ko dogata e hoore sukaaɓe ɓen hannde ko tawata min mi innay e senngo an, ɓay hakkille am fanɗu kun ko mi innay haray ɗum haanaa. Ok, a jaaraama e question on kadi, o heewi nafa. E anndi, e ko immiɗen naane yewtude ɗo kon, naam, haa jooni ko question o haala ko wota kan woni yewtude ɗo haa jooni. D'accord. Parce que si tawi jikku moƴƴu ngu waɗi, si tawi needi heɓike, e tum mawnikinaare waɗata. D'accord. E teddugal kadi, a jonnay teddugal ngal, waɗ jeyɗo teddugal ngal. E hannde, e sukaaɓe ɓen jooni, ɓe sikki ko waccere needi okkata neɗɗo goɗɗum. Ɓe sikki ko wowlugol neɗɗo ko boni, ko ɗum okku teddinta neɗɗo. E enen, surtout enen haali pulaar on, wiyami ɓura yaajude. E woodi ko an tawɗen e maamaaji men no jogitii, woni needi e teddungal. E sa ndaari hannde, sa ndaari on situation en tawi no yaaji. Naam. A yaha neɗɗo okka ma debbo, naam, wiyaama ko feetuɗo. Neɗɗo daro wiya isra on ko feetuɗo. Naam. Neɗɗo daro wiya baban sella, baban wonda hakkille. Neɗɗo daro wiya nenan ko hewɗo haala. Neɗɗo daro wiya kawan wona moƴƴuɓe, wona laɓɓe reedu. Neɗɗo daro wiya hay kawan sa, nana goɗɗo wiya kawan ko wona neɗɗo feewɗo. E ɗum ɗon fof ko waɗi ɗum woni ko needi woni alaa. Naam. Anndi e aduna, naam, fondement aduna ko needi. Si needi heɓike, jikku moƴƴu heɓike, sa yii mawɗo a teddinay mawɗo, parce que ko Allah wi ko min woni mawɗo, min Allah. Kala mawɗo kadi, ko min Allah ƴetti mo jonde mo wuttaango o. Kala teddinɗo mawɗo, a teddinii la min Allah. Kala hoytinɗo mawɗo, a hoytinii la min Allah, parce que min Allah ko min woni mawɗo. Kala kadi mo yiɗa nayeejo, ko min Allah woni mo wuttaango. Ndaari ɗum. No wayni hannde lanɗo, Allah wi ko min woni lanɗo. Kala mo yiɗa woni lanɗo, ko Allah woni mo wutte makko o. Ɗum taki woni lanɗo. Ko Allah ƴetti wutte makko on jonni mo. Ɗum taki wiyee ko lanɗo. Hannde kadi kala ko nanɗa ganɗo kadi ganɗo, anndu ko Allah woni ganɗo. Waawi kala wi jooma ganndal tun, anndu ko Allah ƴetti wutte makko on jonni mo. E kala ko yiɗa kadi ngalu, jooma jawdi, ko Allah woni ngalu, Allah wi kanko woni gani, kanko woni jooma ngalu. Waawi kadi kala mo yiɗa woni jooma jawdi tun, anndu ko Allah jonni mo wutte makko o. Jooni ɗi catégorie ji noon, ɗi fof sa faami ɗi catégorie ji, a anndi ɗi situation ji, so tawi jooma jawdi nga teddinay mo, so tawi baaso nga teddinay mo, so tawi mawɗo nga teddinay, hay cukalun ko a teddinay cukalun ko. Parce que mawɗo no hiya, cukalun no hiya ko mawɗo hiyata, parce que ɗum ko Allah waɗirta noon aduna makko. A yehi paykun tous ko Allah hokka ɗum ko hokka e mawɗo. E ɗum noon booba teddinay mawɓe ɓen, so tawi mawɗo a teddinay mo, so tawi cukalun a teddinay mo, so tawi feetuɗo a teddinay mo, so tawi kadi selluɗo a teddinay mo. Yani kala ko mo waɗa hiide tan a teddinay mo, parce que a nanngay kanko woni ɓurɗo ma on. Parce que anndi aduna on, mawnikiraare no fuɗɗi, woni wiya min ɓuri fof. Parce que hannde si ari mi salminiima junngo wooto, mi holde mo ko mi ɓuru ma grand, mi ɓuru ma doole, mi woni patron o, mi woni boss on. Te boss ko boss on, ko gooto woni boss, woni Allah. Allah woni patron mawɗo on, kanko woni boss on. Kanko woni tedduɗo on, kanko woni annduɗo on. Jooni noon, si tawi o luuɓiima ɗum ɗon, wota hollir min kadi pouvoir am, e hollu goɗɗo pouvoir o mo jogii mi o. Tawa ɗum to mawnikinaare mawta, naatay, si mawnikinaare naati rek, ko ɗum woni o situation mo taɗo jooni jamanu on. Nana kaari lappi ko to mum. Kaari wari ko to mum. Kaari wari kaaw mum. Ay nani ɗo e balle Guinée. Wannooɗo agressé e kaaw makko. Ay, ay. Si mi juumaani. No fof no hollirde. E no hollirde, e needi woni alaa, teddungal alaa. Parce que teddungal so wonno, ko hay koto ma enen, ko anndunoɗen, hay koto ma so taari rewde innde koto ma. Ko wiya koto kaari tega ɗon, neene kaari tega ɗon, kono jooni a yii jamanu jooni sanjike, ko kaari, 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 ɗum taki noon jooni sattedeeji ɗi heewi. Ngola, problème waɗayno kaaw ma nodda ma, "Allo, kaari, accu." Ye, kaaw an haali, mi acciti. Goɗɗo neene ma nodda ma, "Kaari, accu," to, "Mi acci." Bappa ma nodda ma, "Mi accu, accu, accu." Jooni ɗum fof alaa jooni. Ayi, ko mi woni kilifa hoore am, ko mi woni responsable hoore am, ko mi watta kala ko weli lam. Kala waɗo noon, kala ko weli mo, hay ko welaani ma rek. D'accord. Donc, ko tuma Saliou. Ouais. Mawɓe meɗen ɓen ɗo, hiɗen hatonjini piiji buy ko lantoɗen ɓe taw. Andi piiji ɗin ko amora asora waɗirte. Waten remir tun senngo woto. Sina ɗum ɗa e maaway. On faami? Jooni taw, jama ngo no humpa taw. Ko honɗum ɓanni ɗo ceerno en? Bon, haray, feƴƴi men landal ngal e maɓɓe. On newnitanay lan kadi mi salmintina on, ko foti wona seeɗa e téléspectateur ɓe ɓen. Nokku kala ka ɓe suɓori en ɗo hiɓe ndaari den. Haray hiɗe weltaniiɓe, kujjiɓe, sanniɓe ko foti wona seeɗa. E jikkuji ɗin e needi ndin, e ka émission ɗo, haray ko émission labaaɗo. Donc titre on ko titre laaɓuɗo labaaɗo. Donc hannde ko Ceerno Saliou Bari wonduɗen ɗo. Donc haray noon Ceerno Saliou Bari ko gollayɓe fina tawa. Donc haray hiɗen tori jamaaji ɗin taw, ɓe ɓurtu ɓattago télévision moƴƴa. Ɓe wonɓe ɓen ka Facebook, ɓe ɓurtu jogago téléphone ji ɗin. E ko ɓe woni Ceerno Saliou Bari. Donc ɓe gollay fina tawa. Donc no haray, e ko ɗo wonta deuxième fois, hiɓe ara jooɗo e télévision. Donc à chaque fois, e ko min forçata ɓe, yo ɓe yaltu, e parce que hiɓe jogiti ko anndanɗaa hoore maaɗa, nafay jama o. Si ɗa jogiti noon ko anndanɗaa hoore maaɗa, nafay, haray c'est normal, ya yaltu, e weeɓitana jama o. Donc haray ko min woni ɓe forsude, ko ɗo wonta deuxième fois. Donc e ɓe rewino e télé goɗɗo, ana waɗugo promotion. Donc ko ɗo ka jama ɗo wonta deuxième fois ɓe yalta e télé. À chaque fois, ko min woni ɓe e forsude. Est-ce que ɗum faamode? Donc hiɓe jogiti ko anndanɗaa hoore maaɗa koko nafata jama men on. Donc e lekkele buy hiɓe jogiti e wallu yaadu, et cetera, et cetera. E kono ɗum ɗo mbayi ko an jogiti direction on. Donc mi accay ɓe puusa ɗon seeɗa. Donc ɓe wawama yewtude ko honɗum e honɗum ɓe wawata ñawndude. Kono noon miɗo anndi ɓe ñawnda e piiji buy, hiɓe huwwondira kadi noon ko foti no wona seeɗa. Kono noon e ɗum ɗon fof, miɗo anndi ɓahi ɗen e yewtere nden, haray mi jonnitete konngol ngol, wawa en ɓe lanndaade ko honɗum e honɗum ɓe jogiti toon ko anndanɗaa hoore maaɗa, hiɓe marani e jama on. Ok. Haray musidɓe o nani, donc haray mi arta e ceerno en ɗo, e karamoko men kadi, donc haray Ceerno Mamadou Saliou Bari, haray ko ñawndirayɓe fina tawa. Donc haray anndine jama on, e ko honɗum woni ko ñawndoton jamaaji ɗin, ko honɗum woni ko wallitorton jamaaji ɗin? Ok, a jaaraama. E ɗum kadi ko wowluɗaa ɗo kono waɗi nafa. E aɗa anndi ko wiyetee ko jooni fina tawa, en taw mawɓe men no gollirde. E Ñabbeleeji heewɗi ɗi nante jooni no wowleede, alaano jamanuuji yawtunooɗi. Yaafo ɗon seeɗa, voix on, ɗon seeɗa, toowa seeɗa. Ok. So a nanii jooni ñawuuji, ñabbeleeji heewɗi nanta no wowlee jooni, alaano wowleede jamanuuji ɗi e yawtunooɗi, alaano wowleede. D'accord. Ko fii honɗum jooni o jamanu no wowleede, o e jamanu alaano wowleede? Ko fii honɗum? Posa question hoore ma. Woodi ko nannganoo accitaama. Selli. Woodi ko nannganoo accitaama. Jooni ko honɗum nannganoo accitaama? Woni ko mawɓe men tawtunoo en, accirnoo en, en acciti ɗum ɗon, en jokki laawol gonngol. Ko hannde nanta cancer no haalee. Ko hannde nanta diabète no wowlee. Ko hannde nanta estomac no haalee. Ko hannde nanta e ndokom si siti no wowlee. Pellet. Ko hannde nanta hémorroïde no wowlee. Ɗum fof alaano. Hannde nanta kadi wi kon faiblesse sexuelle no wowlee. Ɗum ɗo mawɓe miijonooki ɗi ñabbeleeji ɗo tampina yimɓe ɓen haa wallina yimɓe ɓen. Ɓe sikkaano ɗum o wowlee. Jooni noon si haa jamanu on jooni jilli, en accii ko tawnoɗen kon, en tawa e ñawnoto. Tawa e ñawnoto, a yahay, okke ɗe heɓa lekki ma, tawa ɓurta hay 10 000 francs. Laawi ɗum. Jooni acca ɗon, wiya ɗum ɗo wonaa goonga, ko tappale, ko fenaande, ɗum ɗo wonaa ko moƴƴi, ɗum ɗo yaata, ɗum ɗo woye, ɗum ɗo moƴƴa, ɗum ɗo ko bone ni. Accu mi yaha hôpital. Ya yaha hôpital, yeeya galle mo ñawndo haa tampa sellata. Feccanki ko ɗo immi ko ɗo France, meɗanamo ɗo, ko galle an ɗo. Naam. Ɓe ñawni mo toon hôpital uji France haa tampi o sellaani. Ɓe doyi ɗum, ɓe noddiranta toon, ɓe lan honɗum woni solution mo jooni. Jooni min taƴanaymo bi ara walla jooni a nodda e lekkele. Wimi ala. On taƴay bi aro. Nde waari, ko estomac ɓooyɗo e ɓanndu he nanngi ɓanndu ndun, ko wiya haa falaama warde. Nde heɓi traitement on ɗo balɗe ɗiɗi, tawa mo mo dari ko dambugal galle mo diwde. Wimi, "A, ɗum ɗo yaawi, ko ɗum?" Machallah. O wi lan, "Ɗum ɓuroɗi." Wimi, "Ala, a yaawi taw lan ɓuroɗi." Wimam ko ɗum ɗo woni ko fina tawa. Ah, oui. Jooni noon, si tawi ko accu ko tawɗen kon e ñawnoto tawa tampere waɗata. A ñawnoto tawa a gaañotaako. A ñawnoto tawa mbuuɗi yaltata. Si en acciti ɗum ɗo, wiɗen jooni ko tubakoɓe yahanten. E ñawndo kam ñaw, kamɓe woni anndi médecine. Ko yimɓe jolo, yimɓe jolo tubako ñawndi haa tampi hori sellude. Ko yimɓe jolo. Ko yimɓe jolo tubako ñawndi haa tampi hori sellude. Hôpital ñawndi haa tampi hori sellude. Kono woni ko accu, woni ko antuma ko ɗum tawɗen, ko ɗum ɗon jeyɗen. Et puis ruttoɗen ko ƴetten ko jeyɗen ko. Naam. E waɗde so yehi haa annda ko wonda yaade. Ruttude koye min ɗo ɗon. Naam. Ɗum noon wimi jama on, e naɓe ruttude o ƴetten ko jeyɗen kon, woni ko fina tawa men on, ñawnoɗen, tawa tampere ala, tawa kadi gaañata. D'accord. Jooni noon, e sa hokkira mi continue ɗo. Continue, continue. Ndaari jooni, e situation o change. Jooni minen, nde min anndi jooni jamanu dogay. Si jamanu dogi, a dogay yaada e jamanu o. Ngola moɓɓen, asoyno ɗaɗi. Ɓe adda. Ƴeema, taƴi leggal ngal hoyna ɗon, waɗi ko guttu yara. Waɗa yara, a heɓa afiya. Kono jooni noon, jamanu change mo jooni, sa jamanu jooni jaɓaani ɗum jooni. Il faut que jooni huunde kala annda dosage mum. Ah, naam, naam. Annda est-ce que capacité dosage on. Annda kadi ñaw on, kadi capacité ñaw on. Naam. Sa yi waji woto wilan an, ko fewno lekkele ma ɗen wona lekki wooti. Wimi lekki wata wonde lekki wooti ɗi. Waali ɗo hannde, waali ɗo duuɓi 20, no ñawi. E ñawɗo heccanki. E ñawɗo ɓooyaani. Est-ce que ɓe bokkay lekki? Ala. Wimi hakkille ko nanngi, fota bokkude lekki. Ɗum hakkille foti nanngude. D'accord. Parce que so ɓe bokki lekki rek, lekki kin yahaani laawol. Ɗum noon, min, en eti minen kadi, e fii ko Allah hokki men kon, Naam. e fii kadi yurmeende amen e jamaa o. Parce que so wiɗa sa jibinaama e société. Naam. Waɗi feere miijoɗaa ko honɗum foɗɗa nafude société ma o. Machallah. Tawa wona ko société ma nafu ma kon tawa. A woni foɗɗa nafude société ma o. Minen noon gila men dawi, anndoro men fof no anndiri men ko daara Alquran, ko anndiri men ko ɗaɓɓuɗo ganndal, naam, min waɗi gëstu noon ganndal, min ɓeydi ganndal. Machallah. Margade men taw, maamaaɓe men taw fof, ɓe liggaade fina tawa, kono mi ɓeydu e ganndal, mi yalti leydi ndin, mi yehi leyɗe tuubakooɓe, min waɗi gëstu ganndal, ko e bagos yoɗɗi manngu e jamanu on tuma so addi, neɗɗo on heɓay nafa tawa gaañanteeri. Ɗum taki, min lekkele ɗe jogi minen fof, a yaray ɗo, a ñawdoto, reedu ma dogata, reedu muusata, a tuttata, a watta dara haa ñaw on iwa haa laaɓa ko ɓanndu. Hi. Eyi. Awa ɗo. Awa miɗa anndi tun mi anndaa sen jokkondirta se émission o lanni. Eyi. Sabu ɗo, no fokkiti. Jooni noon, haray mi arta e mon taw fayntin e ko yowiti e lande ɗen. E ko senngo ko wonɗon e maakande ɗo kon fii o fina tawa ɗo. Haray ko wano ñabbeeli honɗum e honɗum wonɗon en e ñawndande? Eyi. Jooni, ñabbeleeji ɗi mi ñawnta ɗin, naam, ɗi heewi seeɗa. D'accord. Kono ko adii kon fof, min ndaaray ko ɓuri tampinde jamaa on nii nii. Parce que hannde ɓe nodda min téléphone. Ɓe min, "Ha, min de kaari nannga no muusa ɗan de, kaari nannga no muusa ɗan de, kaari nannga." Ko ɓuri tampinde hakkunde ma jamaa on, ko wiyetee kon ndokum siti on. Ko fawti ɗon kon, ko wiyetee kon hémorroïde on. Ko fawti ɗon kon, ko wiyetee kon estomac on. Ɗi tati no tampini jamaa on, anndi ɗin ko ñabbili yantoma, ɗi wallintaama, ɗi yawataama wallinde. A wonda e mum taw souci on aɗa wondi e mum. Misal jooni, si ko estomac on, kañum, sa ñaami ɗo hannde, wayi a ñaami ko wayni maafe, ɓernde nde wulay. Sa ƴaɓi ñaami kaane, ɓernde wulay, huɓɓa, wayni ko huɓɓa. Jooni, ɗon, anndi ɗon, sa faala a jotto 10 minutes, a accita kadi. Taw ñawano maɗa, a accitay. Kono tawa wallinaani ma, kono tawa tampin ma. Ɗum ɗum woni estomac on. A wata ñaamude kaane, a wata ñaamude ko safi. A faami, a wata ñaamude kadi nebban. Ɗum fof estomac no waɗa ɗum. Jooni si ko hémorroïde on kadi noon, sa wondi hémorroïde kadi, hémorroïde on kadi yahay haa nannga ɓaawo, nannga ɓanndu ma ndun, tawa saɗa yaade e ɓaawo, saɗa yaade ɓaawo urgo, tawa wonta ko weeɓi. Hara katta wonirta. Tawa kadi goɗɗi so jooɗagol ma ngol, tawa wonta ko weeɓi kadi, hara katta kadi jooɗorta. E kadi yahay kadi haa nannga ma kadi, e nannga kadi faiblesse sexuelle on, nannga ngoraagu neɗɗo ngun, tawa kadi ko foɗɗa nafude kon a nafata ɗum. Heewɓe hannde no wiyama komi ko jogiiɗo faiblesse sexuelle, komi jogiiɗo faiblesse sexuelle, wona faiblesse sexuelle jogi, ko hémorroïde on nanngi reedu ndun, rutti ngoraagu ngu. Ƴeɓale goɗɗo wilan ɗum tan, ko wilan, "E, Ceerno Saliou," wima, wilan, "A, bone waɗi de, ɓe golli lan." Ɓe waɗi lan gere. Imi gere honɗum? Wilan, "Mi ndaari, kono ngoraagu am ngu jooni, no ruttitaade ɓaawo tun." A wayi. Yo, mais jooni a ari mi holla ma solution. Ndaari ɗum. Nde waɗi to tottuma mi traitement hémorroïde on, ƴetti mo 7 jours tun. O wilan, "E, ɗum ɗo a sidi on?" Wimi, "E," wimi ko ñaw on. Machallah. E jooni ɗum taki heewɓe jooni no ɗayneede hen. Ɓe ɗayneede hen. Ɗum taki, so tawi a annda ɗum a ɗaynete. Heewɓe no ɗaynede, wiye ko a golla, e jooni a waɗama gere, e a yi jooni ala ko waɗa e dow danki, ko woodi hinnoɗo ɓeyngu ma, ko waɗi ma ko gere. Ɗum fof no haali haalaaji on to ma yimɓe anndi min jooni hula Allah. Hara ɓe tooñindira. Taw ɓe tooñindira tan, taw ɓe haala ko ɓe annda. Taw ko ɗi ñabbele ɗiɗi ma ɓe ɗo watta ɗum. Jooni si ko estomac, si ko ndoxum siti on, kañum waɗa e koyɗe ma ɗen no seekaade. Ɓanndu labetaake. Ɓanndu ma no labetaake. Hay ɓanndu no seekaade. E koyɗe ɗe no fetta. Juuɗe ma ɗe yoora ken. Sa salmini goɗɗo haa o wiyama, "E, an kana ko maçon wonɗa e liggaade." Tawa aɗa dogi, aɗa looti, aɗa jooɗi. Juuɗe ɗe yooray. E tawa juuɗe ɗe yooray. Ɗum noon fof yahay haa tampinay e neɗɗo on e ko ngurdam mum. Ɗum taki jooni e ndoxum siti on, ko ñaw on to ma yahay haa e wara e neɗɗo on. Par ce que si yaa ɓooyi, ndoxum siti on si ɓooyi, kañum waɗi e kooli neɗɗo heɓa cancer. E cancer noon, e ko début cancer, min jogii lekki ɗon ɗo ma ko début cancer o. Kono si yahay cancer o woɗɗike, mi memata. Ɗum taki, e jogiiɗo ñabbel on toskon kon, wata wi ɗum ɗo ñaw, ɗum ɗo ko ala, ala. Ñaw si woni e reedu tun, seeyay, o continuay. O continuay tun. So heɓi étape, o yahata kadi deuxième étape. O yahata troisième étape. Ɗum taki ko watta profité o, sa heɗi anndi ɓanndu ma no wela, waɗ feere jokkoɗa, on tuma aɗa hooli ɓe, lanɗuɗa ɓe. Min noon sa ari, hannde sa ari, tawi annda ko nanngu ma, sa ari a haalni lan. A wilan, "A, min noon, ɓanndu no ko nannga," ɓe lanndotoo ma. Si mi lanndike ma, a haalni lan situation ma o, min kadi mi haalnay ma ko an tuma, a haalna lan, min kadi wiya ma, "Est-ce que ɗum ɗo, ɗum ɗo wonta? Est-ce que ɗum ɗo, ɗum ɗo hita, ɗum ɗo wela, an kadi yiyay kay?" Wiya ma wiya lan eey. Wiya ma mi ndaara juuɗe ma, mi ndaara, mi annda e signe uji ɗin, mi annda e signe uji ɗin. Wiya ma ko ɗum ɗo woni rafi ma o, ko ɗum ɗo woni lekki ma ki, ƴettu ɗum ɗo e nder semaine. Lekki an ki noon doginta reedu, a yakkata so neɗɗo on, tampintaama, a ta kadi a ittay ñaw on, ittay ñaw on, fompa ñaw on haa laaɓa ko reedu. Ndey ko mi watta kon, ko mi ñawnta ko no heewi. Kono anndi wona fof wata haaleede, wata haaleede dow. Kono joomum si wondi e ko wimi ɗo kon, e ɗi ñawuji ɗo, e ñawuji goɗɗi, si joomum ari jokkike, si noddi min téléphone noon, mi haalnay ma ko wonta tawa iwata, inchallah taala. Ay, musidɓe, on nani haray maako on ɗo, mi anndintinay on tun huunde wootere. Ceerno en, on anndi mi, so yaafanoɗo lan, mi adda ngal lanndal ɗo. Ko waɗi mi hawri e ɗiɗo, ma mi wiya tato kay. Par ce que nder maako maɓɓe on ɗo, fii o fina tawa ɗo, ɓe yewti ɗo fii ko ɓernde nden sofata. Donc, ɓe yewti kadi ko tawata ara ɓanndu ɗum on wulay. Ɓanndu ndu wulay. Ɓe yewti, ɓe maaki ɗo kadi ko tawata ara ɓanndu ndu feccoto. Donc, mi hawri e musidɗo an goo, mi alaa haalde innde makko ɗo. Tawi so paɗe ɗen so wattike, so itti ɗe, tawi ko fof o loota ɗe, tawi des fois ara ƴiƴan ɗan, ko fecci kon ka koyɗe, tawi ƴiƴan ɗan yaltude. Min anndi ma an ɗum ɗo ko honɗum ni, e inni lan e ɗum ko henndu ndu andi ɓay yaasi on, yaasi on no wuli, henndu ndu yorndu woni wifude, ko ɗum woni feccude lan koyɗe ɗen. Ko noon o maakirani lan. Est-ce que haray si waɗiri wano noon, ko ɗum no tawa e ko wonɗon e maakande ɗo ko? Eyi, ɗum ɗon ko ndoxum siti watta ɗum ɗo. D'accord. Ɗum ɗon ko wiyetee ko ndoxum siti on. Ko ɗum ɗon watta ɗum ɗon, waɗa ɗum ɗon fettina koyɗe ɗen, yoolina juuɗe ɗen, e waɗa nattu neɗɗo on kadi fanɗay. Ah, d'accord. Parce que si tawi ndohum siti nokku reedu, ndohum siti ko ndiyam wulɗam woni ndohum siti, ko wiyetee ko ndohum siti. Ko ndiyam wulɗam woni ɗon ko reedu bani Adama. Si dimbiima naatay ko ƴiiƴam. Ɗum tagata ɓanndu neɗɗo on, o heɓta o ñaawata ñaamude, wona kala wata o ñaamude, so o ñaami o yaawa weeleede, goɗɗi o ñaama o wata yaade, o jotto ko duusi, o yata ɓaawo ladde. Ɗum fof woni situation ɗi on tuma ɗi heewi. E ko watta neɗɗo on kon. Kono noon so a jooɗike anndi a tinaani hoore ma e bonne santé rek, e noddu téléphone, haala ñawu ma o. So haalaama a heɗete, haalɗa ko nanngu ma ko. Si tawi kadi yonaani ma kadi, ni mi jogii machine mo on tuma saari, e waɗama consulté ko machine. On kadi hollere ñabbeleeji ɓurɗuma tampinde ɗi. Wiyama oɗo ñawno e maɗa, o ñawno e maɗa, kono ko ɓurma tampinde. Parce que heewɓe kadi tawa no wondi ɗi ñabbeleeji fof. Ɗe balɗe ɗo mi heɓi ɗo client gooto ɗe balɗe. O kanko mo wondi e estomac, mo wondi e muri, mo wondi e ndohum siti. Fof? Mo wondi e fof. Eeyi, o wata jooɗaade, koɗɗen fof no fetti. Ɓernde ngulay. Yo mi he an, ɗum ɗo no hulɓini de. Ɗum ɗuuɗi de. Eeyi, o welan ko mi anndaano tun, miɗo jooɗi tun. Eeyi, mi anndaani jooni kadi haajuɗi no ɓuri. Kono bani Adama no anndu cellal woni, ko wiyetee kon cellal woni afo ngalu. Ko wiyetee kon afo jawdi, ko Sénégal wiyetee kon afo ngalu. Woni so a heɓi cellal, ko ɗum ɗon woni premier fof e bani Adama o. So a dawi a heɓi cellal, anndu an a heɓi fof. So a dawi a alaa cellal, anndu tawa alaa e dara tawa ko ngurndan ma. Ɗum taki neɗɗo on so tawi anndi sella, wota forsu, waɗ feere yaha ndaara e waawɓe, ɓe hooliɗa, ɓe yonɓe ma kadi, ɓe yonniɗa, sey ɓe walla ma fi sabilillahi. Ɗum so waɗi ɗum tan, inchallah, Allah wallete. D'accord. Toujours ko yowiti e o maako mon ɗo, ko wonde yewde ɗo kon. Mi jonnay kadi fayin avis ko tawata o anndi ɓay min mi yii ko ɓe yewti ɗo ko mi yii woɓɓe tawa hiɓe won, way wasi ɓe wondi e mum. Mi annda si tawi yarli ko ɗum ma si wona. Kono min no ɓe innirta lan noon ko ɓe wondi kon, e no Ceerno woni maakirde ɗo ni, tawi no seedi. Ko honɗum woni ɗum? Kamɓe ɓe wii ɓay hay ɓanndu ndun no wuli, ɓe inni, "Ah, kamɓe ɓe ñaama e nebban diwlin tun, ɓanndu ndun sofa." Ɓe inni, "Ɗum ko reme, ɗum ko reme. Si a ñaami nebban diwlin, dal a ñaami nebban wano ceeb, so ñaami ni, ɓanndu ndun wulay, dal ara, alaa ko wulata e makko." Deuxième chose on, yahay haa so ñaami no ɓe maakiri ɗum ni nane, so ñaami wano ko lammi ma ko haaɗi, wano ñamaku, ɓernde nden sofay. Woɓɓe inni mo ko gastrique o wondi. Donc ɗum, ɗin haalaaji fof yalti. Est-ce que si tawi woni haray ɗum ɗon signe ɗi, ɗin signe ji ɗo yaltiti e makko? Yarli ko ko woni ɗon e maakanden ɗo kon ka hara no woni ko seedi e mum? Eyi, anndi e jooni e ndohum siti on, mi haalnay jama on. Naam. Kala on tuma so ñaami nebban ɓanndu wulay. No accu nebban, no accu kosan, no accu liƴƴi. No ɓuri yaawirde. No ɓuri yaawirde ni hettoɗo men on jooni. Naam. On tuma ko wolɗen ɗo kono e makko gila hannde. No feere nebban si heewi diwlin no accutu, wota ñaamu liƴƴi, wota ñaamu kosan. Naam. Parce que ɗi ɓeyday ñaw on. Ɗi waɗi augmenté ñaw on kono yaawi, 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 yaawi. E kosan ɗan meewo on, e kosan ɗan. Sa ndaari an e hoore ma hirata ɗum sah. On tuma no jogii o ñaw. Nebban si heewi weltaama haa. Eyi, e kadi liƴƴi ɗin kadi, liƴƴi ɗin a hiɗay liƴƴi ɗin, parce que liƴƴi ɗin a hiɗay ñaamude, kosan kadi a hiɗay, parce que tawa no lammi, ɗum no welete. Jooni noon, so a ñaami, a hiɗay ñaamude ɗum, tout a hiɗay ñaamude liƴƴi, a hiɗay ñaamude ɗum, ko tawa no weluma. Kono, est-ce que ko ñaw o wayno? Eyi, si ɓooyi tun, e gaañete. Naam. Ɗin ñabbeleeji, kala wonduɗo e ɗin ñabbeleeji, no moytu liƴƴi, no moytu kosan, en même temps kadi no moytu nebban. So moytike ɗum, inchallah, o yahay ñaw on, waɗay ɗum, a fotto waɗde ko wiyetee ko stable, fotto teeyde, tawa gañaaki ɓanndu ndu. Parce que anndi ñaw haɓay ɓanndu ndu. Si wayi ɓanndu tan, wallina neɗɗo o. Naam. Neɗɗo wawi wonde ɗo ñaw ko juuti, tawa no wonde e ñaw on, kono si ko ñaw on añi kon, sa acciti toon, a ɓayda e ñaw on, tawa ñaw on gañaaki ma. Kono si ko ñaw on añi kon, sa waɗi ɗum tun, ñaw on liɓete ko yaawi. Naam. Donc, haray, toujours, ado mi artude e mo émission on ga, fayintin, ɓay en artoye kadi e maako mon on ɗo jokkito ɗon. Jooni, toujours kadi mi lanto, e jooni, ɓay ɗe lekkele ɗo, nini ko précisément ko wonɗen ko Dakar, Sénégal. Donc, mi annda si tawi woni pays ji ɗin kadi, wano la Guinée kam, no ka meɗen, haa e pays ji limitrophe ji woni takko ɗo ɗin. Est-ce que haray représentant ɓe no toon? Ou bien haray ko ɗo taw woni ko wonɗen e fuɗɗorde programme ji ɗin? Haray hewta taw ka e ɗiya pays ji? Eyi, lekkele amen ɗen, jama on wowti lekkele ɗen. Naam. E surtout ma e Sénégalais ji ɗin. Naam. Ɓe wowti lekkele, parce que mi lekkele an, mi wiya lekkele ma ɗen. Waaji ko noddirani téléphone wonɗo Amérique. O lekki kin ko jelo, Ceerno Saliou. Haala mum e prix Sénégal o, min ko prix gooto waɗaymi. Naam. Wela e, Hay minen wonɓe Amérique gaɓe, ɓe hay so ko hay won wonɓe hay so on fara hay wonɓe Amérique wono Makka sa. Naam. Kono prix on ko prix goto, parce que hakke ligge ɗen, watte ko rewi lawol, base on si ari, min calcule base o, min calcule minen. Parce que andi hewɓe hande sa daari ɓurɓe tampude ɓe nge ñaw, ko ɓe ala dara ɓe, ɓe ala e dara, ɓe ala e fuyi ɓe. Naam. Joni ɓen noon ko minen ko min waɗa lekkele, min calcule ɓen, mi accita hakkille ɓe ɗo. Parce que aɗa andi neɗɗo si Allah nattikima gollal, ko nattuma pour rewa e Allah e ngal gollal ma. Minen komi liggoto ɗo kon, ko dewal Allah men fanditi hen. Naam. Siko seno dewal Allah, siko mbuy tumi falno, mi waltono suudu amen haray, mi heɓa, mi yettude Allah, ngal diga mi yettude Allah. Selli, naam. Mi yettude Allah. Kono noon, seyde mi ari, minen yewtude e jama o, miɗen wolde, mi haalna ɓe jama o, ko fii jama o wona hay si ɓe arani amen, fii ɓe annda, neɗɗo si ñawi, e ñawdoto. So wata wa hay so yaha ko Ceerno Saliou, yaha omo hooliɗa, yonɗo ma, haalnamo ñawu ma on, tawa kadi mo huuli Allah. Parce que anndi ko woni problème on jooni, jama on hewɓe hula Allah. Hewɓe sikki mayde ala. Hewɓe mbi jaaki ñalande Allah wiyata, "Yawma yafirru l-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, li kulli imri'in sha'nun yughnihi." Nde ñalande, sa miijike nde ñalande, aduna ma on, neɗɗo yalti ɗo jooni, wayno ma ɗo jooni, wiyama miɗo yaade ko nena an, walla miɗo yaade marché ɗa mi ara. Wiya, nana wiya kaari a, o ruttike e joom makko. Naam. Nde ñalande, kala mo miijaki nde ñalande, a sikki mayde ala, a sikki gurdam ɗam ko dumoto ha faw. Waɗa ko weru ma ko. Naam. Eyi, sa sikki Allah ko woni kon fof ko wona haala, Allah ko wuuray toon, Allah ko ñaamo ha haali, toon no ƴoyi, toon no haala ko alata. Sa sikki ko noon aduna yaata, waɗata. Ɗum daki neɗɗo on, woni ko neɗɗo fota fijirde. A neɗɗo fota fijirde santude bani Adama, neɗɗo ara e ma, wiyama, "Miɗo jogii haaju nanngam," an da wiyama, "Waɗu nanngam, walla nanngam." Sante waɗitaake taf tafa. Sante waɗa e tawa aɗa anndi ko wonɗa waɗde kon. A faami? Nafoto ɗon annda kadi si heɓi kadi nafoto tawa heɓa e nafa. Ɗum taki, jama o, naɓode seese, ɓe ndaara haa ɓe anndita, ɓe yiya, ɓe jonna neɗɗo noon hoore maɓɓe on walla ɓe e wallu ñabbereeji ɗin. Naam. Ɗum noon noon, minen jogii programme on to ma ko tournée Afrique o wonta. Parce que anndi, jooni Afrique yimɓe jama o, il faut ɓaɗoɗa jama o. Naam, naam. Il faut ɓaɗoɗa ɓe. Naam. Minen jogii siège Gambie. Ni, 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 sa sohli Gambie, lekki ni, a noddete ha, haalna ko yaha, yahanaki Gambie. D'accord. Conakry miɗen programme muɗum. D'accord. Parce que aɗa anndi jama o, ngola a haalino tun mi waɗa, mi nelda ma, tun lekki ken yaha e maɗa. Kono jooni min faala heɓde place uji e nder Afrique fof. Ngok. Tawa heɓe place spécial, sa ari, sa ñawi, naam, wona mbuuɗi buy. Min lekkelan seera. Hay sa ala e dara, sa ari, sa faala okkete. Parce que wona ko sattini jama o, ko fii jama o ɓe accessible, ɓe wawi ɓe ñawndaade. Eyi. Parce que si ɓe selli, ɓe wawi nafude hoore maɓɓe, ɓe nafa musidal maɓɓe ngal. Parce que ko ɗum woni vision amen adi ɗon taw. Naam. Hono ɗum wata sellirde. Parce que hono ɗum wata nafude, kono est-ce que neɗɗo sella wawa nafude? Parce que hannde, woodi ɓe antoma hannde ko kamɓe tun woni, kono aduna no ɓaawo maɓɓe. Seeɗa. Baaba no ɓaawo maɓɓe, nene no ɓaawo maɓɓe, goto no ɓaawo maɓɓe, bappa no ɓaawo maɓɓe, fof no ɓaawo maɓɓe. Jooni hono o wallete ha o sella, si o selli, hono wallata kadi ha o wawa gollude. Parce que on sa wuurini on, a wuurini aduna fof. Seeɗa. Ɗum taki Nema sallallahu alaihi wasallam wi, kala warɗo fittaandu woturu a wari, a wari yimɓe ɓen fof. Kala wurɗo fittaandu woturu a wurni, a wurni aduna, a wurni aduna o fof. Machallah. Ɗum taki noon, minen darini fii jama o, ɓe heɓa lekkele en tawa no weeɓani ɓe, tawa sattanaade ɓe, inchallah taala. Naam. Haray ko e ɗe golle ɗe jokkuɗen ɗo, est-ce que haray ko ñawndigu ngun ko no yowiti duhi e suddi? Ou bien ko suddi ɓe tuma walla ou bien ko Eyi, ko ɗum wimami, anndi wimami nane, wimami lekkele an ɗe, hannde siko ndokum siti o. Mi jogii façon ji lekkele nayi ɗe jiida. Naam, ndokum siti on tun. Parce que anndi hannde debbo tawa no ñawi, tawa no jogii, no woni debbo man toma, ko wiyetee ko nga debbo mo sella. Naam. Mo sella ko ɓe faama ko yiɗmi wolde kon. Naam, naam, naam. Jooni si tawi Feetuɗo, fiyo, feetuɗo. Feetuɗo, ok. Ok. Jooni ɓen fof jooni lekkele maɓɓe ɗen, parce que hay ɗum kadi, lekkele maɓɓe ɗen waɗete watte programme gooto kala, e lekki fota ittude ki. Si tawi en, a wata arde, so mi ha, en yewtidi ha a faami mi anndi ñaw ma o. A anndi mi anndi ñaw ma o. A faami? Naam. Mi lantoma ñaw on ko gila honde fuɗɗa teskinaade ñaw on e maɗa. Woodi wiyoɓe gila 10 ans, woodi wiyoɓe gila 7 ans, woodi wiyoɓe gila 5 ans. Ɗum fof jooni mi annday ko dose an fuɗɗa waɗde waɗaneede on, e lekki fuɗɗa ittude kin tawa ƴetti toon ñaw on lawƴoto ha ɓanndu ma ɗum ha laaɓa. Kono min noon mi haalnay jama on laaɓa. Naam. Mi alaa noon jeyaade lekki yarteki jooni sella jooni jooni. Mi wata wondude e ñaw duuɓi 10. Wiya mi ñaw mi yara lekki hannde, janngo mi sellake. Naam. Lekki ñawɗo yaltinde ɓanndu, watte traitement yaltinde ɓanndu ha laaɓa. Heɓa jam. Naam. Kono wata wiide jooni jooni mi sella e jooni mi yara gutton laabi ɗi laabi tati, ɗum ɗo moƴƴa, mi wallini ɗum ɗo, mi wata ngo yarugol. Ɗum ɗon, mbiɗa anndi hewɓe ko noon ɓe wayi, ɗum taki mi wolna jama on, sa ñawi, A jaɓa waɗde patient, okkira lekki ma ken, parce que min lekki am fof fof ɓurta 22 jours. Naam, naam. Tawa si ko traitement, hay si ko duuɓi 10 wonduɗa e ndokum siti walla estomac, walla hémorroïde, e ɓurta 22 jours. Si ko noon ko diabète wonduɗa, diabète kañum ko 41 jours ñawnete. Naam. Woni 41 a yaray. 41 jours sa waɗi, sa faala yaw ko hôpital. Sa faala ɗo yadde lekki kin taw, yata waɗama taxi taw, ɓe haalno sukkar ma won tolli ha paari, ara hoɗɗuɗa lekki kin. Sa yiɗi ke 41 jours, tawi a waɗi sikki sakka, woto jonnanga e mbuuɗu, min miɗo hoolima, sa yi, miɗo hoolima min, mi jonte lekki anke yara 41 jours, yaha taxi, yaha hôpital, ndaara sukkar ma honto tolli. Machallah. Sa yi tun a tawa e sukkar ma o jippike ha gasi, tawa ɗo e bonɗuma, inchallah taala. Musidɓe, mi andinay on tun taw, on nani ɓay min mi nani nder to, nder makuji maɓɓe ɗin ɗon, mi nani tongoy ko tawata hara woɓɓe miɗe huuli wata numéro ji ɗin joni ɗo tun, ɓe yaha ka jemma ɗo. Ay jaka mo ala ɓe, mo ala ko yoɓa ɓe wallitoto. Oui. Mene andi noon no woodi amin mbuyi inna ɓe he, hara noon ɓe, hiɓe haalde ɗo kono hara on tigi he, ala hay fus. Oui, Mamadou. Ceerno, on ko to Mamadou Saliou, onon kadi ko on ɗum. Voilà, merci beaucoup, Mamadou Aliou Camara. Naam. Donc, aray en salmintina kadi ndaarayɓe Jama TV ɓe. Way, ko noon woni. Ko foti no wona seeɗa. Naam. Nokku kala ka ɓe suɓori en ɗo, ɓe ndaariri en. Inchallah. Haray ɗe weltaniiɓe, kurji ɓe, sanni ɓe, ko foti wona seeɗa. Ok. Hannde invité on ko Ceerno Saliou Bari e Mamadou Saliou Diallo, hewti ka Jama TV ɗo. Addangol ɗon ko anndanɗa hoore maɗa, tawata koko nafata e jama on, parce que ɗe se yurditike, jama on sella ko foti no wona seeɗa. Donc, buyno ɗo hannde tawata sella, tawata no jiɓi anndude e ko honto wata ñawndade. Hiɗen anndi e karamo ko birdi birdi o no ɗuuɗi. Kono noon Ceerno Saliou ko e nder karamo ko. Naam. Donc, hannde ɗuuɗuɓe no anndi lan ka saare ɗo. D'accord. Donc, alaa ko ƴakkani jooma ñiiƴe. Naam. Kono mi anndintina jama on e Ceerno Saliou Bari, avant tout d'abord, sa hewti ka maɓɓe, si ɓe ndaarima, ɓe tawi si tawi sa ɓe wawatama ñawndude, a hewta ka maɓɓe. Machallah. Ceerno Saliou Bari. Mi ɗowti toon ɗuuɗuɓe. Kono noon, e jara hiɗen lima ɗo walla hiɗen détailla. D'accord. Donc, karamoko no nder karamoko. No seeɗa. Si mi wowli ɗum, a faami ko mi wolata ko. No seeɗa. Donc, karamoko no nder karamoko. Haray ko mi toroto communauté men o, e ko wona, haray ɓe hewtu ka Ceerno Saliou Bari. D'accord. Donc, e kadi si a hewti tawi jiifa ma tekki, jiifa ma tekka, kamɓe ɓe fonni ter. Surtout no mo jogaaki on. Parce que sa hewti ka maɓɓe Keur Massar, e sa ala ko par rendez-vous ɓe ƴettirta. D'accord. Donc, si ɗa faala yaade ka maɓɓe, a contacta ɓe taw, ɓe jonnama rendez-vous si wawa yaade. Ina ya immo to yaha, wiya an a yehi laabi ɗiɗi, laabi tati o yiitaali. Donc, a contacta ɓe ha si ɓe jonnima rendez-vous, wawa arde. D'accord. Donc, kadi ko ɓe wawi kon kadi, ɓe yewtete ɗo, ɓe nama vraiment ɗum ɗo miɗo wawi, ɗum ɗo kadi mi wawata. Machallah. Kadi lekkele maɓɓe ɗe ɓe jonnete essaya kadi ndaara, a nani ko ɓe holli ɗo ko. Naam. Donc, ɓe jonnete lekkele maɓɓe ɗen, essaya, ndaara. Donc, si tawi woni nafima, a wi nafalima, ɗum ɗon haray ko an e Allah. Donc, ko ɓe woni Ceerno Saliou Bari, ɓe waɗa e yimɓe ɓe yi'a. Donc, min miɗo anndi, buy kadi miɗo wutiɓe toon. Donc, neeɓaali ko ɓe waɗi tournée Afrique ɗo ɓe waɗi tournée. D'accord. Bientôt ɓe fokkiti kadi Lagine, ko neeɓata ko. Yo Allah newnu. Donc, e ɗuuɗuɓe, e ko ɗo wonta deuxième fois hiɓe yalta e télé. Donc, kadi ko min woni ɓe forsude fii ɓe yalta. Parce que si tawi taga ɗon hiɗa jogiti ko anndanɗa hoore maɗa koko nafata jama on, haray c'est normal ya aru, e ka jama on fof, e ndaarata ɗon. Parce que alhamdulillahi rabbil alamin, e hannde jama on no ndaarde e Jama TV ko foti wona seeɗa. Ko tippude ɗum ɗo waɗi hannde, si min hewti ɗo, e fii holtingol téléspectateur ɓe ɓen. Merci. Donc, kala ñawɗo, hari ɗen tori, yo on tigi hewtu ka Ceerno Saliou Bari. D'accord. Donc, inchallah rabbi, en affiche e numéro téléphone on ɗon, D'accord. fii kala faalaɗo humpondirde e maɓɓe. Ok. Donc, haray ko ɓe woni Ceerno Saliou Bari. Donc, haray ko karamoko e nder karamoko. Machallah. Musidɓe, ko karamoko e nder karamoko. Haray mi anndinay on tun, on anndi yiwndu e nanundu e fuutiindu, ɗin tati wonaa gootu ndi dogata ko e musidɓe. Donc, so yii miɗo yewtirde noon, ɓay no gasa woodi frère yahuɓe ka maɓɓe. Ɓen no anndi kañum ko honno iwrunoo ka mum yehi ka maɓɓe. Donc, hiɓe anndi kadi ko honno ɓay ɓe yehi, ɓe arti, woni balɗe, hiɓe anndi kadi no ɓe hootitiri awa ka maɓɓe. Anndaa so on faami. Ɓe iwi ka maɓɓe ko goonga, ɓe yehi ka Ceerno Saliou. Ɓe iwiti ka maɓɓe, e no ɓe iwiti ka Ceerno Saliou, ɓe arti ka maɓɓe. Kono woni kadi balɗe haa ɓe hootiti kadi ka maɓɓe. Parce que hari ɓe alaa ka maɓɓe tigi tigi koy. Parce que mo iwi ka mum, yehi ka Ceerno Saliou, hari o alaa ka makko. Donc, pour que no ya waaw artude ka ma net, si tawi woni a sella, pour que ya waaw artude kama net, yaw yiida e Ceerno Mamma Sali no ɓe maakiri ɗo ni. E Aliou Camara, na taƴitugol ma. D'accord. E hannde ka saa'i on fewndi ɗo, Ceerno Saliou Bari gollay ko anndanɗaa hoore maaɗa fii ndu yaadu, ɓay ɗen anndi yaadu ndu no ɓuɓɓiti ko foti wona seeɗa. Ah, voilà. No renti kadi e jama on no ramassede senngo États-Unis to ko foti wona seeɗa. Anngal kaydi ndin e anngal golle ɗen kadi. Donc Ceerno Saliou Bari no yawdi e ɗum ɗon kadi ko foti wona seeɗa. Mi faalete, e ɓay ko an ɓuri ɓattondirde e maɓɓe, lanndanoɗaa en ɓe fii yaadu ndun. D'accord. E fii kadi wona ɓe ramassede, artire ɓe tawata haray no wondi e tallalake kaydi. Ok, ɗum ko question mo anndanɗon hoore mon, hari la marani ɓe. Ɓay noon Allah waɗi on addii mo. En ɗo en feƴƴude nokku goo yehen accen mo ɗon, en arta e makko taw. Ko waɗi, min tigi miɗe juumino, miɗe miijino posangol ɓe on question. Parce que si tawi woni on tigi no ñawnde ko ɓe woni yewtude ɗo kon, ko ɓe woni maakude ɗo kon, tawi no weli, no hitti, tawi ñawsuɗo no yiɗi henndaade contact maɓɓe on heña, yaha yiida e maɓɓe. Si tawi ko Allah on no waɗi ko selloowo, o sellay. Si ko asko mum kadi, haray wonaa kamɓe, wonaa joom mum. Donc haray Ceerno Mamma Saliou, kono tokoram mo wiiri ɗo ni, hay weeɗo ko tokoram mon hannde ko yettooje ɗen seedu ɗon. Jooni noon, e woɓɓe no inna min, miɗe kata min mi alaa arsike. Ginda haa ronka. Woɓɓe ɓen yaha yango hara no wakkili e ɗaɓɓere. Tawa hara kono heɓugol ngol keɓal ngal no hawri, no hakindi. Ɓe nam on ɗon o daro o inna, wondema min mi alaa duwa. Duwa no mankirimmi. Min mi anndaa ko mi waɗi, haray mo tooña Allah. Mi anndaa ko mi waɗi Allah. Yarli, o wallitoto jama on kadi fii no waawa heɓude ko nafitora e fii ko wiyetee arsike kon. Lanndal aranal ngal. Ɗimmal ngal, no koto Mamma Saliou maakiri ɗo ni, hannde woodi buy won weltinooɓe naatoyi leyɗe. Hannde ko woni ɗo kadi ɗuuɗuɓe maɓɓe no ƴeri. Déjà woɓɓe ittaama toon. Jooni ɓe ari haa e laawi. Hiɓe saggi. Woɓɓe no nder toon no toro Allah. Yarli si tawi woni ɓen kadi heɓii no ɓe yaawata yiitidirde e mon, woni ko contact, no ɓe heɓira contact mon. Est-ce que haray hiɗon mari ko wallitoron ɓe? Jo bela jo Allah wallay ɓe, ɓe iwa e saggande nde ɓe saggi nde. Machallah, on kadi e question o mo heewi nafa. D'accord. Parce que aɗa anndi o to ɗo wonaa ɗo on jamaa on ɓe huli ɓe ƴenƴi. E neɗɗo on noon si ƴenƴike, o ruttoto e Allahu subhanahu wa taala. D'accord. E ko addi kon fof, e banu Adama, mo Allah winndi wo, naam, Allah winndi dema e arsike. Naam. Sa jooɗike ala e dara noon, problème no waɗi. Kala mo Allah winndi, Allah winndi dema e arsike maɗa. Naam. Jooni, e woodi woɓɓe, e juuɗe naati, juuɗe jilli, ko wiyetee kon golle waɗi e ɓanndu he. Ɓe gollaama, ɓe geraama, pour no faamiro. Arsike on uddaama. E ɗe balɗe yawtude, goɗɗo noddiran ɗo wonɗo France. O woni toon presque duuɓi 9, o alaa kaydi, o yangi yangino tun, o yaha tun, o ara, o anndaa ko honɗo o jokki. Noddiran téléphone, o wiyalan, Ceerno Saliou o, mi a, o wiyalan, e Ceerno Saliou, mi boni. Naam. E mi ari e hoɗagol ɓaawo an, baaba an, ɓe ruttike e Allahu subhanahu wa taala. Mi waawaani yaade. Ɓaawo an, biro an, ruttike e Allahu subhanahu wa taala, mi waawaani yaade. Miɗo jooɗii ni, ni, mi anndaa hoore, mi anndaa laccol, mi anndaa ko ɗum nanngumi. Yo mi haa o wiyalan e, wi mi e bisimilla. Jooni ko adii fof tawa en waɗay istikhara. Naam. Humpitinen Allah, o holla en ko honɗum woni, ko honɗum woni e fii affaire aji maɗa. Naam. Si tawi ko Allah tegu ma nattu, weeɗa, a, ɗum ɗo de ko nattu Allah. Ko Allah tegu ma nattu, toroɗen mo o itta nattu. Naam. Si tawi kadi ko gere, haale. Nde Allah waɗi nde min ndaari istikhara o, Allah holli men, tawa o jaka ko ñoƴƴinaaɗo. Arsike o ñoƴƴinaa. Yo mi a, e mi wolna ma ko yimi kon fof, walla mi suuɗa ma. O wela nga o wolana. Wimi si weli noon anndo mi wolnay ma goonga, si metti kadi mi haalnay ma goonga. Naam. E pour raɓɓindigol haala ngal, naam, naam, tawmi e ko ɓadiiɗo mo. Ko ɓadiiɗo mo waɗi gere o. No waɗa e maayo waɗa. Jooni sa ndaari ɓandu makko ndun, kanko immi, hay so yehi yaade golle, ɓandu makko ndun taw ɓandu no ɓuuɓi, taw mo aami, koɗɗe no teddi, no haɓɓa. Yo mi a welan. Welan ko noon solution o, immi a toroɗen Allah. Allah ittanama annde ma nden, ndaare. O wiya lan ko jelu, yo mi an ala. Tampuɗo, aanuɗo, noddiima, wiima wallan, wiyaama jonnan nanga ma, a ɓuri mo aaninde ɗi. Naamu. Ko aanide addi mo e maaɗa. Ko yaakar addi mo e maaɗa. So noddiima téléphone, o wiima, "Jooni jonnan 200 000. E jonnan 300 000." Honto, est-ce que a ɓuraani mo aani? Honto heɓta 300 000 o? Yo mi jooni accu ɗum waɗen du'a. Ndaaren ko ɗum Allah waɗi wonde. Nde Allah waɗi ko Allah e du'aaji muɗum, menen wonaa men fuy, ko Allah woni jaabinoowo o. Naam. Allah yurmaa mo, jaabinini men. Machallah. Nde Allah jaabini men du'a o, ummi tun, o dawi tun, mo sawori. On mo kun ɗo sawori. O wettike. O wilan Ceerno Saliou, o wina, o wilan min hannde miɗo sawori de. Miɗo tiwi, miɗo tiwi, miɗo cikkito. Mi, o wilan e. Machallah. Mi cikkitaade, o wilan miɗo cikkitaade Ceerno Saliou. Ɗe balɗe miɗo cikkitaade ɗum, miɗo ñaamude kadi. Ah, oui. Ɓanndu waɗi fii jooni. Wiima o wilan e. Wiima e, inchallah, woodi ko heddi aranta o. Allah waɗi. O waɗino déposé golle haa o tampi pour yetteede golle, ko ɗuma tun, ko mocca mocca tun, anndi so alaa kaydi, ko mocca mocca tun. Allah waɗi e bondiri mo e tuubaako debbo suddiiɗo. O wino faala ƴetteede, gorko ƴettoowo ɗum. O wima ɗo hiide aɗa ɗo, hakkille no e maaɗa, kono mi sustano mo wolande, ɓenda no nanngu ma. A wayi. Yo mi ha o welan, o ordinateur, o welan Ceerno Saliou. Yo mi ha o welan e tubaako goɗɗo no abbere jokkiran ɗe baɗe fof yo faalande yimi ko artike ma won ɗo. Du'a jaabike. Yimi aɗa faalamo. Welan e yimi ko fii dewgal welan e yimi jooni o faɗo, ok. Honto won ɗon e France, o wolni la. Wimi jooni a yahay imamuujo, jogiro imamuujo en bondira on, yaa o huma dewgal ngal to e dow islaamu laaɓuɗo, e dow peewal. Machallah. Nde humi, e woni ɗon 10 mois, tubaako wimo jooni, il faut ruttuɗen jooni, ruttuɗen Afrique. E ko ni o ari Afrique, ɗum taki, e heewɓe hannde no tampi pour raɓɓintugol haala kon. Ɓe tampi, e arsike on alaa, joomum cellal heewaa, tawa ko gereeji woni. Anndi, e ɗum ɗon jamaa o, wota wii mi waɗa, mi alaa haaju e ceerno e karamoko. Wota a heɓu haaju e karamoko waɗugol goɗɗo. Naam. Wa heɓu haaju e karamoko fii waɗugol protéger hoore ma. Naam. Fii kala yanɗo e dow ma, an a yanana hay dow gooto. Kala yanɗo e dow ma, si o ari, o tawa an aɗa tiiɗi, o dimbataama, kanko o yana, o ara, o yana, o acca ma. Kono jooni yimɓe no cippiray, ɓe ara to ɓe tawa ma aɗa jooɗi, ɓe cippira haa ɓe liɓa ma. Ɓe tampina ma, ɓe tampina, ɓe tampina ɓeynguure maaɗa. Ɗum taki miɗo wiya jamaa on, e karamoko alaa, alaa, karamoko no woodi. Parce que ñande kala yiyango karamoko waɗi tawi gooto wata ittude. Ah, vraiment. Ñande kala yiya neɗɗo no yaha an e hoore ma, annda, kaari ɗum ɗo wonaa e jam ni. Ɗum noon fof noon, ko sababu karamoko waɗi ɗum. Kono noon minen, noon minen suuɓi minen, naam, e karamoko yaagal amen, parce que min janngu haa min fiilina. Naam. Min janngi haa min tafsir Alquran, woni ko antuma noon. Min, ko wiyetee kon, diine Islam hokkata men ɗum, ngora men hokkata men ɗum, dignité men hokkata men ɗum ɗon. Si ko moƴƴingol, ar moƴƴinen. Naam. Si ko moƴƴingol e dow laaɓal, Allah ɓeɗen e dow laaɓal. Si ko e bonande mi, mi yahaani e bonande, mi haari fof jama fof nana. Naam. Mi bonataa, mi lancataa. Way noon kala ko neɗɗo lanca, e kala ko faaleɗaa e wol ngurdam ma, sa ari en jokkondiray. Inchallahu taala. Jooni noon mi waɗi programme jooni, parce que nodduɓe no heewi, wiya kaari miɗo soki, arsike an on nanngam. Waɗmi feere, waɗmi, liggimi lekki kam to ma, e ki waɗi composé leɗɗe jeeɗiɗi, ɗe jiiɗa. Naam. Mi boodire kadi aayeeje Qur'an, liggimi lekki kin, kala ko neɗɗo on woni, so tawi an tawi affaire jama ɗi alaa yaade, ɓanndu ma on no teddi, arsike on no soki, a faami, ɓernde nden taƴay. An a anndi ɗum ɗo woodi ko jilli, noddan tun téléphone. Sa faala joɗɗa ko joɗiɗa, e no ligga haa paari, no waɗa haa moƴƴi, ara tumi jonde, so heɓi noddaran téléphone, mi haalnama no gollira. Sa golli tun hettay affaire, inchallah. Kala ko imaaka e joom ma, kala ko iwi e juuɗe banu Adama, rusude e juuɗe banu Adama, hettay jam, inchallahu taala. Naam. E ɗum ɗon, e no woodi programme ji mum ko waɗa. Naam. Musidɗo nani ɗo alaa ko nela e asama ɓuri cuddi e curki. Voilà. Ko noon Pular wiiri. Oui. Donc haray toujours ɗo mi artude koto Mama Sall ɗo mi arta e fayintin karamoko men, karamoko en ɗo. E ko tawata noon haray ɗuuɗuɓe kadi no wullito moƴƴa noon, tawata haray hiɓe ɗukkindira e jinna. Woɓɓe hara no kayiɗa ɗum o no ɓenna ko kaari no ukkondiri e jinna, ɓenna jinna wakke, ma e jinna mi annda simple, ma mi faltaaki fii mum, kono haray daalo o tigi ɓenna haray o faɗɗete. O yanay ni o faɗɗe. Donc, woɓɓe ɓen kadi hara no toon tawa hara ko ɓenna ko ñanne jokki mo. Ɓenna kay paykun an kum vraiment, o immaaki ka o waali ɗon, himo nawni rek, ɓenna ko ñanne woni mo ñaamude. Est-ce que haray e programme ko inni yowiti e fii ñanne? Ɗum ɗon kadi o ñawnday fii jinna. Est-ce que ɗum ɗon kadi haray? Ok, jooni mi ruttito seeɗa e question naane o, woni hoɗiiɓe ɓen, hoɗoyiiɓe ɓen. Naam. Antuma ɓe yeeyi wonde France, ɓe jooɗi toon, walla ya wonɓe Italie ɓen. Antuma jooni, o anndi lanɗo keso on Amérique, o wi artira e ɓiɓɓe Afrique ɓen fof, presque. Walla aduna fof ɓe rutta e ɓiɓɓe maɓɓe. No selli. E ɗum ɗon noon, woodi ko faalami okkirde hen seeɗa, ko weeɓi. Naam, naam, d'accord. Bisimilla. Aɗa anndi Ikhlas, Qul huwa Allahu ahad, pour ɓura laaɓude, parce que heewɓe jannde ne woɗɗa. Naam. Simoore nden alaa mo waawaa simoore nde. Kala ko famɗuɗaa ganndal, Ikhlas on a waawaa e Qul huwa Allahu ahad on. E acca ñande alkamisa, si nannge faalaama fuɗude, e ƴetta jikkirol walla ƴetta goɗɗum, nokka leydi ndi wonɗaa ni, woni saare nde wonɗaa ni, leydi ndin. Naam. Nokku ko leydi. So nokki ko leydi ndi wonɗaa ni, woni ko wonɗaa ɗum, hiɗa yaltu leydi, nokku leydi ndin. E ƴetta jikkirol ma ngol, jannga 70 fois Qul huwallahu ahadu, tawa nannge no dari. Naam. Tawa accaani haa nannge jippi, tawa nannge no dari haa hento ni nannge. Naam. Misal, tawa wona, tawa weetaani haa. Naam, naam. So janngi 70 fois pari, tutta ko ndiyam, wiya, "Mi harfini hoore Allahu subhanahu wa taala. Mi hiɗa yaltude leydi ndin, ko ɗo hiɗmi jooɗaade." Ƴetta ndin leydi, nokkuɗa ko junngo ma, e ndara siwo, waɗa wippa leydi ndin toon, waɗa ndiyam, acca haa nannge no faala mutoyde. Acca haa kiikiiɗe. Naam. Tawa jooni mi anndaa noon kamɓe nannge no heure nannge no wayi toon. Kono acca haa anndaa jooni, a, futuro on woɗɗitaaki, lootoɗaa. Sa lootike ɗon, habboɗaa ɓanndu ma no yoora. Inchallahu taala, si Allah yaadi e du'a men on, ko leydi men, a yaltata leydi ndin, inchallahu taala. Ɗum ɗon hokki ɗum ɗon jamaa on. Machallah. Fii ɓe naftora, parce que heewɓe ɗo tampini, heewɓe no ƴeƴƴi. Naam. Te anndi ko tawon on woodi haajuji goɗɗi, wonaa ɗiɗo haajuji. Ɗum ɗo, goto kam waɗande hoore mum, heɓa nafa, inchallahu taala. Voilà, Aliou Bari, are, Yaafane lan seeɗa ko to, mi arta ɗo mi yegutude ko ɓe maaki ɗo kon, e nder ngon kon ko lootetee ɗon. Yarli ko naadugol ka ko yaltingol, ɓay ɗum kadi haray no waɗi différence. C'est très important. Eyi. Kono anndi jooni kala ko nanɗa lootugal, e lootugal fii koyte kon soggude, fii hul soggude, Naam. ɗum a yaltinay. Kala ko wiya lootugal hokkaama ya ɗum ɗo ko uddital ne, ko fii uddital ni, ɗum ɗon a naaday. D'accord. Yani lootugal fof ko noon, pour gongol laawol kadi. Machallah. Ok, haray, allez-y, koto. Voilà, haray e yi ɗum ɗo, haray ɗum ɗo ko gratuit ni. Donc ɗum ɗon ko Ceerno Saliou Bari tun waawi ɗum ɗo. Donc okkitirgol ni tun e gratuit. Donc haray surtout wona kamɓe wontiɓe ɓen sengo États-Unis, e ka sayon fendo ka tawata haray e million de personnes no toon no ƴeri. Ka sayon fendo tata ala pipiru kaydi, haray o yi ko Ceerno Saliou Bari ko okki ɗo kon haray, e hiɗen tori ɓe haray.